weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jaaba liduɓe to beeli cowi to ɗayfa to sincan sincu dañɓe to cenela sahoɓe to dara halayɓe to sincan ceerno mamoudou waddu ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddu to cité yembela asegna ha to galle ceerno madani tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu talata hanki o onuldi commission ngaji e nder région ngaji jeegom e nder leydi he ko fati binditagol wonande ɓen Mauritanie naɓe cuwano taw hebde kayitaji to leydi Sénégal ma en jaaha to Saint-Louis toon noon ko bateau jollunoɗo sagataɓe 50 wonnoɓe ɗanne suudari ko bateau men yeewi hen jeegomo goskiji men jiitama yimɓe nayo noon puɗɗima dandede hen heddiɓeɓe cuwa yitede to leydi Mali ma jaaha to Kita toon ko lekki mawki yani e yimɓe e saaha toɓoñade altine ɓennuɗo tato kala wonnoɓe hen mbasi hen pittali men to leydi Guinée Conakry toon ko étage 6e e huɓere nde 6 étage yannode toon nde en mbino yimɓe jeegomo ene gonno e lesa huɓere he hen goskiji 5 puɗɗima yitede to leydi Côte d'Ivoire ko lebbi jeegom keddi e kuberi d'Afrique tawa ko leydi Côte d'Ivoire ɗamini yuɓɓinde ɗum e oɗo saaha joni noon hollirama hono halfinaɓe ko fati kuɓeri ndi mbaɗi toon visite mumen ɓe jettima e nder stade ha tengti stade mo match final e match d'ouverture ɗamini fettede ɗo ɓe kolli weltare mabɓe no fewi no ɓe tawri golle ɗe ni habaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Iran to leydi France to leydi Ukraine to leydi Mexique to leydi Allemagne ha to ko reydinoro bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren diɗo belɗo hen banggue jawɗo bonde kura koko diɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tanete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Osan koni hen sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddude e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les botaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala
ceerno Djiby Sy ko laabde reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida e ciirola ko wayno wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe e worɓe ustaraɓe gorago kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum sappo e tati fin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenere fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so a waɗino wiruma ni ko famɗi kala temedere fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe goragu jawɗa nde nanɗo gawrande gonduɗe e corafeji mo rafi goragu biyeteɗi muuɗa hirde noon ko yedda ƴeewa a ƴettat joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usura ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji pewnaɗi bawɗi neldede e kala leydi e kala continent neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw ko wodduɓe rafiji ɗiɗi mo seddeji bahlidi hoore mum ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo o waɗanma listihar ha mbiya yoni ha cikka ko nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum yiɗɓe waɗnede listihar omo jogui numéro makko numéro weva kadi ko numéro orange money on numéro noon ko 77 653 03 67 listihar wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje CFA kala listihar waɗirte ko temedde 4 CFA ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Agnam Siwola woɗɗani collège kesso mayuɗon galle mawɗo étage ene waɗa karoje boɗeje ko ɗon woni ceerno Djiby Sy to jippi ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune jiɗɓe jokkodirde e makko to banggue téléphone e oɗo saaha joni o hutorto ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɗɓe hebde ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base mum tawateɗo to jeere netteka ene golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi ko biteɗo Alassane Sy laabɗo reedu ganduɗo golle ɗe nunɗuɗo sanne sanne ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiya en mbadden danɗo faade makko kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone njeslaare sappo e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati eɗen goni alarba nogas e nayyi lewru tasgue hitande ujunere temen nayyi e capanɗe nayyi e nayyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kabaruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko to leydi Mauritanie puɗorɗen comité halfinaɓe ko fate rewidade jayaji toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kollori tigui e nder ƴiwonde sakkirine nde debbo goto hawri hen e ladial e nder commune biteɗo el masqul noon tawi ko jamguel ƴiwonde kañum yooɓi fittade makko yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen e nder ƴiwonde he ɓen noon ko caali hoɗande mumen yani e mabɓe to wuuro witego Kettula ene tawi nder muqatamu tuyida ene tawe e nder muqatamu tuyida el masqul noon ene tawe kañum e nder hoddel garbi hollirama kadi matériel uji kewɗi toɓoji ɗi bonni hen e nder hoddoji ɗiɗɗi kala woni hoddel sharqi to hoddel garbi ha to asaba kala ha joni ko leydi Mauritanie puɗorɗen jaago laamu leydi Mauritanie nuldi talata hanki o mission taw ko mission ngaji kewɗi e nder région ngaji jeegom e nder leydi he nayiɓe to noon
noon ko winditade dendagal Mauritanaɓe ɓe cuwano winditade cuwano hebde kayitaji tawi ko bindirgol biométrique ko jagorgal leydi Mauritanie noon kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Mohamed Lamine ko kañuma rokki coup d'envoi puɗɗugol golle ɗe e tawtorede commissaire au droit de l'homme et de l'action humanitaire hono Cheikh Ahmed Sidi wondude directeur général de l'agence nationale pour le registre des populations et des titres sécurisés hono Sidi Ali Wula Tayyib mission ngaji ɗi noon maɗi jetto e nder région ngaji maɗi jetto e nder temedere e jeegom commune tawateɗi to Hoddel Harbi to Hoddel Sargi to Asaba to Gorgol to Guidimaga ha to Braknakara ma ɗum jokku kadi ha e nder commune aji goɗɗi e tawateɗi e nder ha leydi he kala ha tawa kadi ko muqaddaji ɗi ngala ko wiyete centre uji d'état civil maɓe mbawa yettade ɗumen ha no hannirtani kayit noon kayit moni kala noon ha wawa hebde kayit mum ha no hannirtani hono ministre kayit o noon sifi ɗuma ko jagol gala kalfinangal ko fati e gueɗe nder leydi siftinde woni yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni e oɗo saaha kay wonde yidde mabɓe ko recensement woni bindirgol ko yidde kay gaynude bindirgol ngol ha laaɓa bindirgol ngol nde denda mala kay ɗo e capantati lewru décembre 2023 ko nden tigui ɓe ɗamini uddude ko fati bindirgol ngol yidde mabɓe noon ko yo yimɓe kala mbawa widitade hano hannirtani ɓe kolirino ma comité ji mbaɗe e nder commune aji haaɓe mbawa andude e settade wonande kay yimɓe Mauritanaɓe foɓe hebde kayitaji tawi koɓe ngalano kayitaji état civil kiɗɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe duppi talata hanki 11 morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati keno wona e nder nokshot quantité kewɗo no fewi tawi ko drogue wondude e marchandise uji ñamateɗi ɗi happu mumen gasi woni périmé marchandise o noon duppa ko marchandise duppaɗo o noon hollirama tigui ko tonnuji 5 e feccere woni 5,5 tonnes ko ɗum woni ko duppa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani jo gendi Mauritanie o suwima biteɗo Cheikh Wula Neni o waɗi ɗum ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Bamako on noon o meɗino wonde o moɗino wonde toon ambassadeur Wula Neni noon meɗino kadi ko kañum wonno directeur général agence mauritanienne d'information woni AMI ɗum wonno ko en 2019 o wonino kadi ambassade o wonino kadi consul to Mauritanie to Dakar ko ɓuuri ardinoma kadi ko ɓuuri wonde mission makko noon e oɗo nomination mo nomato leydi Mali kay ko wawde kay artirde leydi Mali e fedde G5 Sahel wula nema noon sakkiti wonde ko ambassadeur Mauritanie auprès de l'UNESCO to Paris heɓe noon kolliri wonde kay artirde mo e oɗo saaha joni wattamo ambassadeur e nder leydi Mali ene way tigui kono ustude doole makko walla jippindemo woni ko wiyete rétrograde hono no holliri yimɓe hewɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno memata leydi Mauritanie koto Sénégal paadena ardiɓe landa Pastef kolliri wonde ko ñande 15 lewru juillet gonɗen ɗo ko nden ɓe mbaɗata Ousmane Sonko investi wonde investi kay mbiri mabɓe e sumgoji présidentiel 2024 jaaɗi ɗi kana haala noon yettima hanki to palais présidentiel e nder jonde hakkude horejo leydi président Macky Sall jodino kay e yimɓe Benno Bokk Yakaar Macky Sall noon o critique woni o ñiŋi no feewi oɗon démarche mo ardiɓe Pastef ƴetti mo ƴetti ardiɓe Pastef o ƴetti koɓe mbi iɓe kay eɓe mbaɗa Ousmane Sonko investi o holliri ɗum ɗo ko provocation saabu Ousmane Sonko koko waɗa Ousmane Sonko o holliri tigui wonde Ousmane Sonko wawata tigui gembanade sumgoji paaɗi ɗi saabu omo taƴana lebbi jeegom kaso taw ko avec sursis bone kay ko wiyete diffamation e ñawore hakkude makko e ministre Mambaye Niang kadi so ɗum ɓendi kanko Ousmane Sonko omo taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko ferme pour corruption de la jeunesse ko fati e ñawore hakkude makko e ɓoso biteɗo Adji Sarr o noon o holliri tigui wawata wiide kay ene waɗe investi walla ene gembano ko fati e sumgoji horejo leydi tijjani en 2024 ko konngudi Macky Sall horejo leydi Sénégal ñalawma hanki walla men hanki ñalawma hanki o e saaha o joddi noon e ɓeɗon yimɓe makko ɓe Benno Bokk Yakaar
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal keddoɗen ha joni benna bokko yakar naɓe hanki ɓe benna bokko yakar naɓe hanki kamɓe e Macky Sall ɓe mbaɗi batu to palais présidentiel e tawtorede diɗɗal bitegal defara se rew ko coalition wiyete noon coalition noon defara sen rew holliri tigui ha joni ena heddi gollodade e waddude junggo e fandu e fanna bokko yakara ha joni kadi ko caggal Allah caggal Macky Sall ɓe goni kam kadi eɓe belti no fewi beltini Macky Sall no fewi ko holliri kay wonde ƴamtani 3e mandat ɓe kolliri Macky Sall holliri aduna o kala holliri leydi Sénégal e aduna o kala teddungal needi e holliriɓe kadi mawnugol makko to banggue pinal e to banggue dawrugol kala ɓe kolliri noon kadi guila ɓe kolliri kadi wonde kala mo Macky Sall suuɓi yo won candidat Benno Bokk Yakar e sumgoji tijja 2024 kamɓe konngol mabɓe tan ko eyyi ko hen ɓe jaadata ko gon miijo ɓe keddoto hono biyeteɗo Seyni Bey kañum woni coordinatrice coalition defar sen rew ko kanko o kadi o waɗi communiqué hollide wonde coalition mabɓe o ina heddi ene hesdina ha joni hoolare mum e yaadude e Benno Bokk Yakar e wonde caggal Macky Sall gardiɗo diɗɗo Benno Bokk Yakar hoorejo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Birama Souleye Diop ko numéro 2 kañum woni neɗɗo ɗiɗaɓo e landa Pastef caggal Ousmane Sonko o wali jamma makko gadana noon tokkaso ko hanki o dari no yeeso juge d'instruction des premiers cabinets hono Mahama Diallo doyen des juges noon waɗimo inculpé ɓe nuldimo tokkaso Birama Souleymani Diop noon kañum woni maire Thiès to banggue rewo to banggue nord ko député kadi ko kanko kadi woni président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi o suutuno noon ko konngudi bonde feewi faade hoorejo leydi Sénégal wiide kay wonde Benno Bokk Yakar kala hen cuwaɗo kay ɗaminiɗo suɓede waɗede kay ko wiyete dauphin Macky Sall gembanade landa Benno Bokk Yakar walla APR so jomum yeehi to palais présidentiel yo rento ñamde toon walla yarde toon so ɗum ala Macky Sall koko waɗata mo poison o jomum maaya beele Macky Sall wawa tigui ƴamtude 3e mandat no hokki yeru noon hono Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire wanno hakkude muɗum kay e mo suɓino caggal nde yalti aduna Alassane Dramane Ouattara wiide noon ɓaade kay candidat mumen yalti aduna wadde alay saguel gembono 3e mandat o holliri noon e nder konngudi makko wonde ko ɗum woni miijo Macky Sall guila haali ɗum noon hayso lelima ko guital gotel o ɗanotto jamma hanki mbiɗen o waali jamma ko gadana e kaso koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen yiyana ha to Thiès talata hanki o ko biyetenoɗo Moro Talla tawa tigui ene hirsa to Thiès Mor Talla noon ko moto Jakarta ma o jogui tigui ɗum waɗi to taxi moto ko hen kadi o dañata ko ñammini e ko wurni jinnaɓe makko kanki noon ko bandiji paddimo e lawol mbaɗimo agressé tegui mbaɗimo agressé taw kadi o mina ko to leggal bitegal Thiès wona waɗɗani 2 voies IIDT ɓe mbarimo noon kepti jaadi e moto makko jaadi kadi e téléphone makko portable ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leggal bitegal Sam e nder commune mo Kolda ko tana musɗo waɗi toon ko cukalel ngel duuɓi jeeɗiɗi biyeteno ngel Mamadou Baba Ba wasi fittande muɗum tawi noon ko kura ɓoggol kura masi ngel e saha kay ngel wonno e fijjude e sehilaɓe makko talata hanki 11 lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati goski maggel noon nawama to hôpital régional mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal ko sappira pompier noon kañumen tigui gari ƴettiɗon goski ɓe nawi goski ki to morgo mo hôpital régional mo Kaolack eɗen mbiya tan yimɓeɓe ne mbattata hakkillaji no fewi ɓeydo rentade ha tengti e oɗo saaha ndungu gonaɗo saabu courant kañum e koto courant e ndiyam gona tigui sehilaɓe koddigal mabɓe hewani moƴƴude no fewi e oɗo saaha joni noon guila kay to banggue ɓoggi courant tawateɗi e leydi lappe leydi e installation ngaji ɗi moƴƴani ha branchement ji
e frigoji kala nde yimɓe nden toto ɗuma e saaha toɓoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Saint-Louis Sénégal ina jogui ganuma ko fati kay e ndeɗo majjere kene wiye fodde temedde tati migrant taw ko ɓuuri hewde hen ko Sénégal naɓe yinnoɓe wadde ɗanne sursuɗede natoyde Europe wiyeteɓe kay ko majjuɓe non ki yitede ko hen capanɗe jeetati e jeegomo tan puɗɗi yitede to ila de Canaries heddiɓe ɓe tawa cuwa hay goto anda to keedi joni kadi ko laana jolluno kaf kene ɓuura capanɗe joyyi sagata taw ko Sénégal naɓe umminoɓe to Casamance yinnoɓe kayya rewde Saint-Louis yaɓande to leydi yaɓande to dongro Europe ko kañumen tigui laana mabɓe yuwi to wiyete Brèche de Saint-Louis yimɓe jeegomo noon goskiji mumen puɗɗima yitede yimɓe nayo kadi puɗɗima dandede hen heddiɓe noon ko majjuɓe meɗoto cuwa taw yitede ko sapeur pompier noon anan tigui goni e jiilaw cattuka no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Médina Gounass noon ko fate fedde jangguinoɓe école aji kettoɗen musidɗo men seydi men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah mi salmininan bandiraɓe heɗotoɓe weltare TV weltare ɓe fulɓe andu diine ma kabaruji men ɗo e nder womitotongo Madina Gounass gomo jangde mo Madina Gounass eɗen gandi ɓe jowina golle mabɓe sababude julde taske nde oɗo saaha ko juul taske o juula ko golle ɗe jowtama beele juɗal kala wawa uddide jangde muɗum wawa uddide golle muɗum hankkadi jangde fuɗɗita hano ha nefni dendagal duuɗe janggoje e gomo jangde kala duɗal wawi addude goto deftereɓe ɓe hen ko andu diine ma ɓe hen ko risala ɓe hen ko tawhid ɓe hen ko jime pulaar ngabɗuɗe wadde noon ñalawma waɗi fayida no fewi hawra koɗɗonde duɗal biyetengal cuɗari kisal duɗɗe kala ɗon kawri wawi waɗede ñalawma mawɗo dendagal ɓen ardiɓe gomo jangde e gadugol Amadou Tidiane Kassé mbawi wadde jewte hirjino jewte findinde yimɓe e famminde ɗumen holko woni jangde pulaar hol nafoore somide hen wadde noon ɗo en nde tudugo Madina Gounass hande o hewɓe en janggi pulaar o ha keeɓe nokku wadde ene liggo tonto mairie Madina Gounass ene liggo e hôpitaluji ɗi ene liggo e dendagal service aji taweteɗe e nder wuuro ngo jo en liggo hen taw golle tiiɗe golle mawɗe tawno ko pulaar o ndewi ha mbawi hebde ɗum e bourse familial o ha eroni o hande relloji gonɗe e leeƴe ɗi kala e nder Madina Gounass ɓen ngal pulaar o janggi kono kadi en golla hen golle tiiɗe wadde en paami en gandi pulaar o yawnaki pulaar o kala ko gollete e ɗemɗe keddiɗe janggue ɗum keddiɗe gollorɗa ɗum sa janggue pulaar aɗa wawi golloɗa ɗum to haccere goto ngala hen bandiraɓe kala kolli weltare men no fewi e jangde pulaar nde kono kadi mawɓe leegal gari tawtorede udditgol ngol duuɗe ɗe bandiraɓe fof beltima han hande oɗo saaha duɗɗe gudditi jokki jangdu men ɗo ha yesso Allahu lamɗo jaaɓi Ghalii Abuu Bah mi salmini fewi mi juurumama ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo to Madina Gounass en juurima ceerno en ñaguima duwaw eɗen mbiya bandiraɓe tan yo gandu gandal ko famɗa suura heewa lammina seno mima to Madina Gounass ha joni ko to leydi Sénégal keɗoɗen mbaɗen tawal jeena ha to Ziguinchor jaɓɓoɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dendagal hetto weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor résultat bagde yaltiɗo henna ina wayno hande deuxiéme tour kadi ɓe dawani ɗum fewde école aji kono résultat bague jaltuɗo premier o de ina wayno ala fayida nde wonno hewɓe mabɓe jani to banggal philosophie to ɓe kalno to addi ɗum noon ɓe janggani ɗo wattini ɗo ko manifestation ngaji jamma e ñalawma kareli ɗum ɗo e museji ɗi salade arde holɗum jangguindeɓe ɗum noon so tawi neɗɗo namdama ko janggani ina wayno yanat muykaji ɗi hande ne kewi ɗo université Assane Seck kamɓe élève aji ɗi ɓe kolliti hande deyi wona saka de daɗata toon wona kalis wona hay hunde hay documentere uji mabɓe ina wayno ɓe gujji ɓe nawi ɗum no ɓe noddi laamu ngu yo waw ƴewande ɓe sécurité timmuɗo wawde gardandeɓe beele ɓeɗo wiɓe eɓe kandanoɓe mbasa nadde ɗiɗo école aji to université laana mbaynino ko ɗo henna ummade ɗo henna Kafountine fewde to e Espagne e ka rimde temedde nogas ina wayno kanko de woni joolika ka yettaki Espagne ka yettaki Mauritanie ina wayno ko artan ɗo e Sénégal kamɓe fof noon tata largui ɓe joolima ha joni ɓe cuwa yitede fodde balɗe jeeɗi eɓe gawe laana gotka kadi wayninoma ɗo henna ina rimdi ma won temedere e nogas neɗɗo
kanne kadi ka majji fodde balɗe jeegom joni e ka yiile ka yettaki Espagne ka ƴeeŋani Mauritanie ka artani ɗo e Sénégal balɗe jeegom eɓena jiile e maayo ngo ɓe donki yiyeede ka ɗone kadi waɗe caɗele laana ngot kadi hecci hanke kadi ina rimdi ɗo temedere neɗɗo fewde to e holton ka waynori ko Elinkine fewde to e Espagne kanne kadi laana e kana juuɗe gendarmerie kanka wiyama teep nde wonno ɗalle ɗe kadi hande eɗe ummitimi ɗo feewi ummade ɗo e Afrique ɓe jaaha ɓe guuroya to e Europe ɗum woni hande de koɓe hawnitiɓe ɗum noon koma Allah reena Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotta kabruji ɗo fuɗo radio Zik fe jokkondude e Ghalii Abuu Bah yalla koye walde jam allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi se nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Badi jen ha to Kita ñande altine sappo lewru morso gonɗen ndu ko tana mus ɗo waɗi to Kita ko lekki mawki kañum yani e yimɓe e saaha kay hendu arnodu toon yimɓe tato wasɓe hen yimɓe tato mbasi hen pittali ɓene tato ɓe kala noon ko ɓe gonno koye dow moto goto kamɓe kala koye dow on moto goto ɓe gonno ko he lekki kiyene mabɓe ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe ko debbo goto noon wondude ɓiyum wondude e gorko dognannoɗo moto ko ɓe tatam woni wasɓe hen pittali men tan waɗi ko saga 18h30 woni 6h30 minutes kikiɗe tana o waɗi mbiɗen ko sara ponto legal bitegal duba korani en natirde do wuro ngo so tawi kay jomum ummiri koto banggue Bamako ha joni ko leydi Mali keɗen yen ha to Sikasso e nder Sikasso noon ko suka debbo biteɗo Bintu Sanogo jaro duuɓi 25 ko kañum kay dogi ñande so weeti ko dewgal muɗum saabu kay wasdemo yidde gorko mo hokka taw ko jinnaɓe makko dokkunoma oɗon gorko noon moɓe rokka wiyete ko Mohamed Bertene yaɗa duuɓi 26 dewgal ngal noon nanggano tigui ko ñande nanggano kay ko talata gadano caggal julde taske woni tigui ñande 4 lewru juillet 2023 debbo noon ɗacci ha ñande 3 lewru juillet ko ɗon tigui naati e soyde tawi dendagal famille o kala haalnama hoɓɓe puɗɗima arde yimɓe puɗɗima ummede nokkuji kala ko ɗon debbo ronka yitede ɓe paadi waktuji juɗɗi noon ɓe jani ɗon debbo ko ɗon tigui jinnaɓe gorko ngam kay anje gacce e anje kay haala ka yaltude no feewi ko ɗon tigui e ñande jammago he ɓe mbawi tigui membade e nder leegal he haaɓe keeɓi debbo goɗɗo ɓe mbawi ñagade dande mum ɓe dokka tigui kumala waɗa on debbo noon hollo tigui taw kadi koye leegal gotal he woni on debbo noon yaɗa duuɓi 21 kesɗo mo rokka o ene wiye Jelika Coulibaly on noon holliri tigui wonde kala mo jinnaɓe mum so ni jiiɗi kala mo jinnaɓe mum dokki ɗum hay sinno ko kangaɗo kañum ko hen heddoto ene jaaɓi jibinede kono ni tigui woni dewgal ngal waɗa taw koye debbo goɗɗo dewgal ngal waɗa oto debbo kay ɗaminnoɗo resede ko natɗo e soyde ene abbi suka gorko tawa kadi binoɗe resamo kadi waɗnamo dewgal payidingal no fewi ko on tigui woni ko abbi ngal ga dewgal noon watta tigui koye oɗo debbo mbiɗen biteɗo Jelika Coulibaly debbo goto noon ene heewide kala de debbo wi yiɗa debbo goɗɗo malama kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni sen ummima to leydi Sénégal sen ummima to leydi Mali koto leydi Guinée paaɗen e nder kabaruji men hanki en kaalino ko fate huɓere étage de 6e étage yannode tigui yannode to yannode kay e leydi e saaha kay nde wonno e mahede nder Conakry yimɓe jeegom tawetanoɓe e nder mayre noon ko noɓe yitede hen joyo goskiji men jiitama joyo noon goskiji men yitama wonno hen ko ouvrier ji joyi ondude cukalel gotel mbiɗen joyo goskiji men puɗɗima yitede jiilaw noon ena jokki ha joni ministre de la justice noon o rokki yamira kayde enquête jaaƴo waɗete hen beele kayya ene ande holko saabi oɗo accident hollirama noon ko kuɓeji ɗiɗi ko kañum woni ko yani toon koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko leydi Côte d'Ivoire noon ene ɗamini tigui yuɓɓinde kañum ɗamini yuɓɓinde kuɓeri d'Afrique ala nas coupe d'Afrique des nations kuɓeri ndi noon ko lebbi jeegom tan heddi ko ɗum waɗa saabu ko ñande 13 lewru janvier 2024 ko nden tigui coup d'envoi kuɓeri ndi fuɗɗoto
hikka no wata duuɓi capantati e nayya lawol kokkana ko catala halfinaɓe ko fati kay e faytiki keɓugal ko fati kuɓeri ɗi e fati kuɓeri ɗi ene famɗi kabaru kay ko haalata yimɓe ko fati keɓugal leydi Côte d'Ivoire yimɓe hewɓe noon guila rimeruji ha waɗoɓe critique kala kolleri noon tigui wonde golle ɗe ene heddi ha heewi leydi Côte d'Ivoire parani kay ko fati yuɓɓinde ndiɗen kuɓeri kono noon hanki hoorejo kokkano hono François Ami Chia wondo yettima to stade biteɗo stade e Bimpe koye nder on stade noon match d'ouverture woni match uddudgol kuɓeri ndi e match final kala ko ɗon ɗamini fettude o tawi golle ɗe ne jaari yeeso ha no hannirti kadi golle ɗe goɗɗoyi o holliri hen weltare makko mawde no fewi o andini yimɓe tigui wonde kuɓeri ndi ma waɗa ha no hannirta ni e nder leydi Côte d'Ivoire saabu golle ɗe goɗɗoyi no fewi o yahani toon goto noon omo yaaduno e on taw kañum woni directeur ko fati kay e ko fati directeur de compétition ene wiye Adamou Samson ko on tigui woni mo yaaduno oɗon visite kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran paɗen hoorejo leydi Iran hono Ibrahima Raïs ummima jillu mum e nder Afrique ko alarba hande o noon o fuɗɗi jillu makko jillu ngu noon ma waɗa ko balɗe tati koye nder balɗe tati noon ma waw yettade leyɗele tati ƴen leydi noon e nder Afrique woni leydi Kenya leydi Uganda e leydi Zimbabwe o yahani goto noon omo yaade sete timmude no fewi taw ko ɓen wiyeteɓe les entrepreneurs jomma galuji les hommes d'affaires ko ɓen tigui woni ɓe o yaadi beele kaymo sifodira golle e ɗeɗon leyɗele kewɗe hollirama noon hollirama tan noon oɗo hollirama noon ma joddo kay e président ji leyɗele tati ɗe kala ma waw joddade e muɗum kono ko heddi e programme makko haydara ala hen ko ɓayyina fodde duuɓi sappo e goho noon hoorejo leydi Iran yettaki e nder leyɗele dongre Afrique kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi France ko ñande sappo e nayyi lewru juillet woni fête nationale mo leydi France Gérard Darmani kañum woni jagolgal kafinagal ko fati gueɗe nder leydi e jaccina gollamu leydi France o holliri tigui alarba hande o wonde capanɗe nayyi e joyi ujunere dadiɓe hakkude militaire e policier ɗum tigui woni ko rendina gam jogade sécurité oɗon fête nationale ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma janggo o woni tigui jamma janggo 13 ha ñande sappo e lewru juillet ɓeɗo capanɗe nayyi e joyi ujunere koninkoɓe policier je gendarme mawo so sarata kay e nder nokku o kala ko fati tekkinde nden ka ekisala beele kay feeto ngo ne waɗa dow jamna hano hannirta ni siftinde o noon ɗeɗo balle kala leydi France koye dillere mawde wonno taggal kay jaltugol aduna walla wargo oɗo suka biyetenoɗo naheera taw ko policier goto yoɓino fittan makko to wuuro wittego Nanterre ɗum wonno ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru juin mayno ɗum ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe liiɓi sappo e goho doron rusnaɓe ɓe memni ɗum leydi taw ko doronaji beynoɗi e weeyo mabɓe ɓe kolliri noon ko sappo e joyi doron ɗum tigui woni ko nanno e nder leydi hen sappo e goho kam ɓe derguiti ɗum hano hannirtini koto leydi Mexique paɗen to hirnangue leydi Mexique ko jangu taw ko bombo ko ɗum waɗi ko waɗi toon e poste police goto bombo o ɓe tumno jangu ɓe toɓɓuno ko poste police wondude e parquet woni tribunal goto ko ɗum woni koɓe toɓɓuno policier ji tati mbasi hen pittali men yimɓe sappo wonɓe taw ko jamureɓe mbarmi hen ɗum waɗi ko nder état biteɗo état mo Jalisco koto leydi Corée du Nord paɗen laamu leydi Corée du Nord e gaddugol Pyongyang ɓe aynima missile balistique no identifié ɗum waɗi ko alarba hande o e nder maayo hango to banggue funnague leydi ndi woni tigui to banggue Japon ko menace noon ko mena kanko Pyongyang noon ko bannoɗo menace wonande kay dendagal laaɗe diwoje Amérique naaɓe kala beyɗo e weeye makko e leydi makko ko camminowo ɗuma koto leydi Allemagne paɗena laamu leydi Allemagne holliri tigui koɓe nuldoɓe kaɓɓirɗe kewɗe taw ko arma faade leydi Ukraine wallitade kay habtade leydi Russe jaru on marchandise noon ɗin arma no jaru mum ene qime walla kene ɓuura temedde jeeɗiɗi million taw ko haalisa euro tawi kadi ko ballal ngal ɗo tawtude ko balle kewɗe no fewi woni ballal supplémentaire saabu kay leydi Allemagne leldi balle kewɗe ko fate arma wonande leydi Ukraine leydi Allemagne noon kañum woni leydi ɗiɗi kay to banggue wawde wallidde arma leydi Ukraine tugui ko guerre o fuɗɗi caggal kay woni leydi adanni ko leydi
leydi dawlaci tentuɗi America musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Issaga Kébé so tawi noon koto Medina Gounass ko Amadou Samba Lo kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on